alemon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw pindi tv min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadam nde kala min bismi mon e kelle gara ne roɓe no jaydeji altini capantati lewru décembre 2024 bisimilla wonde kelle gadande roɓi do jayndeji puɗortoɗen ko jayde rewmi quotidien ɓe garti ko installation hoɗo haute cour de justice yiide jayde rewmi quotidien accusé levez-vous yiide jayde rewmi quotidien caggal nde wonande ɓe toon to suudu sarɗeji leydi sénégal ɓe darni tigui wonande oɗo haute cour de justice ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui tuma hen ɗe mbawata ummade e darde wata ummade e jonde mbawa kadi ha joni darade ngam heɓanade wonande ɗen ñawoje yewoyen jayde le républicain ɓe garti koye déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko. Le républicain ɓe mbi ko Ousmane Sonko dévoile une nouvelle vision pour financer l'économie sénégalaise yiide jayde républicain wonande oɗo saaha Ousmane Sonko holli mosol lappi ɓamtare leydi Sénégal to banggue wonande faggudu leydi ndi hol peeje e peccorde poɗɗe waɗede ngam ɓamtare faggudu leydi Sénégal. Jayde l'observateur ɓe garti koye haute cour de justice kanko Ousmane Sonko holli lawol caggal tigui nde waɗɗon nden yidde ngam tigui wawde ha joni ñawde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui wayno juuɗe mumen ne moddi yoga e batte ɗe ganduɗa batini ɗo e leydi Sénégal to banggue wonande faggudu leydi ndi yiide jayde l'observateur Ousmane Sonko dañi ko yinno. Jayde révélation ɓe garti koye on indemnisation des victimes des violences politiques wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui lorino yoga to banggue wonande kareli hani e janguji ɗi ganduɗa mbaɗino e duuɓi ɓennuɗi guila e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ha hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ndu gonɗen nde ɗo hitande gonɗen e to banggue wonande fitinaji dawrugol yiide jayde révélation ko abbi e temedere e nogas million e koppareje men franc CFA woni ko fecca tawi noon ɗum kadi addi halulaji mawɗi ɗum saabi wonande e yiide révélation ɗin nokkuji ɗi ganduɗa ko niɓɓi ɗi ganduɗa oɗo saaha laamugu ana foti ɗum wayno addude hen ko laaɓi. Jayde la dépêche ɓe garti koye chambre de commerce mbo Ziguinchor kanko Guy Marius Sagna o arti wonande to banggue wonande des malversations financières to banggue wonande ngaalu hani totirgol koppareje ɗi ndewani lawol. Guy Marius Sagna yalti e deƴƴere mum wawde kadi ha joni artude kam e jofade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui tuma hen. Jayde l'évidence ɓe garti ko e Macky las encore ses troupes caggal nde hollitno wonande kanko mawɗo gonnoɗo mawɗo leydi Sénégal Macky Sall hanki ode wonande o habri o yalti e lande makko ko sosi alliance pour la république e yiide jayde l'évidence kanko Macky Sall ne wayno oɗo saaha kadi o acci ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe makko ɓe o wurduno to banggue dawrugol. Jayde las quotidien ɓe garti koye Diania Ndiaye remet les pendules à l'heure kanko Diania Ndiaye mo ganduɗa ko maire de la ville de Dakar o arti noon e laɓɓitinde ko yetno noon wonande to banggue gomu jirwugol golle ɗen koppareje ɗe ganduɗa Barthélémy Dias tumimo hen to banggue wonande to ɓe mbiyata ko gestion tawi abbiri koye capanɗe 8 milliards kanko Diania Ndiaye no yetno noon eɗen koppareje tawi fayi koye jeux olympique de la jeunesse Dakar 2026 kanko Diania Ndiaye o arti e laɓɓitinde ɗum kono ɓe garti kamɓe las quotidien toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal Ousmane Sonko heeɓi ko yinno tawi noon yetno koye adoption sans débat tawi noon koye loi de finance initiale. Jayde li quotidien ɓe garti ko un troc mafieux yetno noon caggal ɗin konnguli ɗe Ousmane Sonko huccitno cumo ndew tigui waɗatno déclaration de politique générale ñande aljuma nogas e jeeɗiɗi lewru décembre ndu ko yetno noon e on galle mo ganduɗa ko kay woni toɗɗaɗo mawɗo suudu sarɗeji leydi Sénégal président de l'Assemblée nationale ko toon tigui wonata e yiide noon wonande ko nokku jeeyaɗo e yiide jayde li quotidien ɓe garti gueɗe ɗe no jaari ene tawi ene ɓurni yajje e jayde li quotidien. Jayde le mandat ɓe garti ko yitno to banggue wonande to banggue révision de la loi portant d'amnistie e yiide jayde le mandat ɗum ɗo de ko ɗum couteau à double tranchant mbate wona laaɓi ka ganduɗa ko ceeɓeli ɗiɗi tawi kadi ɗum wawa gañje tigui ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumen teeni on loi d'amnistie nde wawata artirede kono ɓe garti e maggonɗa ko jagorɗo kalfinaɗo jokkodal leydi Sénégal e leyɗele keddiɗi ɗe kanko mo ganduɗa ko kanko tigui woni ministère des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur holliti yiide wonande ittude ɗo ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe étranger en ɗum kay wona haala ka ganduɗa ko haala muska ala ko gam tigui leydi Sénégal wawa daranade hoore mum kono andude kadi tigui jeeyi muɗum
kan hala ene tawi e jaayinde le mandat jaayinde point actu ɓe garti ko yomo ganduɗa ko les mystères d'un rendez-vous rati. Amadou Ba mennoɗo wonde mawɗo jagorɗo leydi Sénégal tuma tigui nde o tawtoraka on déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko e yiide jaayinde point actu beele kanko Amadou Ba wona wawde ha joni dogde wonande ko yetnoto banggue gawe Ousmane Sonko fewde makko kono ɓe garti yiide wonande on chef de l'opposition kanko Amadou Ba wawno hanno tigui o tawe beele wawa artude ko laaɓi e ko yetno e faggudu leydi Sénégal tuma tigui nde Ousmane Sonko takkiɓe wonande ko yetno noon to banggue caɗele batte faggudu leydi ndi tawi kamɓe caabi ɗum kono kadi kanko gonnoɗo directeur général toon to impôt et domaine ɗum ɗo kadi wawno artude e kan haala ka Ousmane Sonko haalno to banggue wonande ɗum koɓe mbiyata ko fiscalité ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Amadou Ba omo fadono hen jaayinde tribune ɓe garti koye to banggue wonande caggal nde laamu ngu artuno ko yitno ko noon e abrogation de la loi d'amnistie yiide jaayinde tribune holko wonata darde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui bonni keeli gujji yoga e bagasuji kamɓe jeeyiji ɓesguji leydi Sénégal en to banggue on amnistie holko wonata darde laamu ngu fewde ɓen ɓe ganduɗa ko bat boniɓe wadnoɓe gueɗe kamtorinde e ɗin duuɓi kamɓe jamanuji ɓennuɗi. Jaayinde enquête ɓe garti koye le défi de l'impartialité hon ko haute cour de justice ɓen toddaɓe tawi ko kañumen gonata toon to ndun suudu e yiide jaayinde enquête holko wonata darde mabɓe kono ɓen kadi ɓe ganduɗa ko suudu Fatam Lemiru tawi ana jogori ñawde ɓen ɓe ganduɗa ko kayen tigui tuuma yoga e won batte to banggue wonande faggudu e nder leydi Sénégal. ƴeewoyen jaayinde direct news ɓe garti koye la révolution de Senghor, la résilience de Wade et le projet de Ousmane Sonko yiide ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kangue meji tati ne wayno inɗeji mumen bindirama kuuɗu kanŋe tawi kadi moftata koye deftere tarihi leydi Sénégal e yiide jaayinde direct news hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom 1960 ko nden tigui kanko Senghor o addani leydi Sénégal tawi kay ko yete ko ɗum koɓe mbiyata l'indépendance jeytare hoore mum Abdoulaye Wade duuɓi nogas e jeegom ko yete ko wonde dawriyanke tawi kadi ko wonɗo e ɗum mbiyata ko lawol wonde lundiyanke opposant ha heeɓi laamu kono ɓe garti e kanko Ousmane Sonko ndin kangue mer ndi ganduɗa ko prison toon to suudu dumbirdu ko nden tigui toɗɗi on mo ganduɗa ko candidat makko kadi ha gagni kam golle pawdinde ɗe o waɗi ko yetno ko e dawrugol leydi Sénégal. Jaayinde direct news arti hen jaayinde Sud Quotidien ɓe garti ko installation de la haute cour de justice la traque en ligne de mire ɓe garti ko haute cour de justice ɓen ɓe ganduɗa mbati ko kay tigui jogori tawerde hen kono kadi golle ɗe ɗum jogori yuɓɓinde hani e wawde rewidade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui teska walla kañumen tuuma ko yetno noon to banggue wonande wadde batte to banggue wonande faggudu kamɓe batte wonande ɓamtare leydi Sénégal. De le quotidien ɓe garti koye adoption sans débat de la loi des finances ko yitno noon to banggue wonande on loi de finance initiale mo 2025 yiide jaayinde le quotidien kanko Ousmane Sonko caggal nde o tawaka ñande aseeɗo toon to boowal guendire leydi Sénégal waɗi ko ɓatake gam tigui ɗum ƴettude responsabilité laamu ngu e yiide takku wallu mawɗo leydi Sénégal ala ngal coppal gam tigui wasde ɗum tawede tawi noon ko golle ɗe ganduɗa ɗe kolliti wona dewɗe lawol ɗum kadi ɓe jabɓi ko kuule leydi Sénégal e yiide jaayinde le quotidien. Jaayinde l'éveil ɓe garti ko widno to banggue ɗanle ɗe ndewani lawol ko mbiyata ko rewde e maaje kadɗe ɗe yaade toon to Espagne e yiide noon ko ɓuuri ujunere migrant en e nder balɗe tati tan ko kañumen ne wayno natoyi to leydi Espagne tawi kadi ɓesguji leydi Sénégal keedani hen caggal e yiide jaayinde l'éveil kono jaayinde l'éveil arti e hanki o toon to Kaolack ɓe kolliti ko ɗiɗo hawruɓe ladial tawi noon ko accident ko yete ko to banggue motoji. Jaayinde coftal ɓalli Rewmi quotidien ɓe garti koye CHAN 2024 baroɗe leydi Sénégal les lions locaux ɓe kolliti jalti hoore boowal tawi noon ko caggal nde ɓe mbaɗi qualifié kono ɓe garti e Prime League. Liverpool mo ganduɗa hanki o holli mbawko mum hakkude mum e West Ham. Bandiraɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV ko ɗum woni komin ɗoɓɓinnomono kelle ganere ɓinde janeji min doko on aadi talato janggo sahore welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo en on jarama.